ga e fengo worgo Sénégal rewɓe ɓe ina dari lang e golludi ɗo e nder commune bo Mampatim diwal Kolda rewɓe ɓe keeɓi yuɓɓinanede gese Njaajba ɗo ɓe ndemata ñamanteji kewi nafoore nde wonani minen ɓe sardinɗone hatta ɗum ɗon heewi sabu min coodayani follere min coodani kanje ndiyam ɗam kala sattorno min e basenji ɓeydama hikka a yettoran ngara a humni golle ma ɗe gallero a ari tuppa ha sardi ma o selba ta tampani goɗɗo tampani yaha koora defoya bottare gorko ma ñaama ɓiɗɗo ma ñaama joom galle ma ñaama ɗum ɗon ko ɓantare hattaga sardinga ɓantare boyi hona seeɗa e mbeti Pulum nange ngeno wuli kono ɓe rewɓe ko wakkaliɓi e neni mi tawima haɗo Ros ko gonɗa e Rose o saaha basalle e kile e kanje ɗum ɗosata eyo joni an no yiruɗa golle ɗe e golle ɗe ta wona ɓeydano minen ndiyam ko ɗum tan min ñaaki ndiyam ɗam mi yiɓe ni gasa rakol ono ara no ɓadoga aw bisimilla joni an hol weltare ma e ko mbaɗɗo toon ko beela ko remo toon ko on yii hen nafoore minen jiiɗi hen nafoore de minen jiiɗi nafoore eyo min komi mawɗo debbo ayi jooma sardin hi o ɓiɗɗo am o Aminata Sow ko o woni jooma sardin min komi armo ga fattude ha mbo watto gese ba gueso ba hectare uji ɗiɗi laati ko e ballal gollediɓe iwɓe Europe tawi foof ko e darde maire mo Mampatim eyyi donc ko wiɗa ko périmètre maraîcher wonɗo Vélingara nafa o donc komin jooɗi ɗo en 2022 min ɗaɓɓi partenaire ji par ce que minen andi rewɓe Fuladu e nder Fuladu rewɓe ɗi tampi e ɓiɓɓen wakkili donc ka ceeɗu si yoni donc a yiyata golleji yimɓe fof ɗi jooɗi ya fukkitoyagol guerte ka ladde golle ala min waɗi projet menen avec des Espagnols projet wiyeteɗo Silves Mundi e forum civil Kolda min windi projet Allah waɗi min heeɓi financement donc financement o min darni on jardin maraîcher 2 hectares donc hande on jardin no waɗi poulailler no waɗi leɗɗe no waɗi kadi men maraîchage wonde remugo remanteeri no woodi donc rewɓe saare nde e golla hen sukaɓe saare e golla hen donc technicien ji e golla hen eɓe wadde hen kadi toon fumier pour wawa yeeyde guertore ɓene yeeya hay kaay ɗofde kaay ɓene yeeya toon donc ça fait 2 ans depuis ɗum no golle mais alhamdulillah waɗi kadi influencé ha min wawi wadde kadi jardin ji 4 goɗɗi e nder commune o sikki ala ɓe rewɓe dowri so ballama tan ɓe gonat